Voilà, assalamu aleykum, assalamu aleykum, musidɓe julɓe fulɓe wonɓe e ndaarde fenɗo e télévision mawɗo ɗo Mokobajo on, wiyeteeɗo Jama TV. Haray min wiyi assalamu aleykum kala wonɗo e ndaarde fenɗo télévision mawɗo on, wiyeteeɗo Jama TV on. Haray hannde kadi min hewtiiɗo ka télévision Njano, addina on honnun, nemo hoy, welkoy, ɓay on anndi ko émission mo ngannduɗaa hoore ma ko nantuɗo innde, mo inne e weltaare fulɓe. Haray kala wiimami no weltana, no jarna. Haray kadi min wi assalamu aleykum, yaadugol mon hannde kadi addana on welo welo. Ɓay on anndi télévision toujours ko min wolta kon ko kala ko anndanɗaa hoore ma no weltina jama on. Haray si Allah jaɓi tuɗe noppi on nanay, si Allah jaɓi kala ko anndanɗaa hoore ma welata on, ɗum ɗon si Allah jaɓi on nanata ka nder télévision ga. Haray wi assalamu aleykum. Ibrahima wi assalamu aleykum. Haray kadi faala yadde e mon kadi e émission ɗo, mo anndanɗaa hoore ma gooto duwaaka mo tarde, ɓay on anndi ko télévision mawɗo moolanaɗo kadi, ko émission Njano kadi mo anndanɗaa hoore ma yimɓe no habbi mo. Haray ɗon hiwrotoɗen kala wonɗo e ndaarde télévision, woni wonɓe ka Facebook ɓen, wonɓe Colobane, Parcelles, Guédiawaye, Pikine, HLM, haa hewta Colobane, hewta kadi naata kadi nder ga kadi ka wiyetee ɗo Wakam. Haray kadi, sans plus tarder, inchallah, en yahay kadi ka jooni ka programme, si Allah jaɓi, ɓay on anndi hannde ko gonkinte kon hannde yon no woodi, hanki no woodi, hannde no woodi. Hannde noon kadi haray min woodi ko min addi noon, ko min addani ko anndanɗaa hoore ma ko hanki min itti ɗum, min addi min boolindiri ko feƴƴi hannde kon. Inchallah rabbi hannde on heɓay kadi ko feƴƴata ko anndanɗaa hoore ma kon ko feƴƴuno hanki, tawa no weltino jama o, min addano ɗum kadi seeɗa, anndi toon ko feƴƴuno hanki seeɗa. Si Allah jaɓi, hara en yaada e clip gooto kadi mo anndanɗaa hoore ma kadi ko Mokobajo e nder game on, e nder culture on, haray mo inne cikkoto kun, e Simon Laba, yaaden e makko, okken mo téléspectateur en, arden kadi ka plateau. Wassalam. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allô? Allô, oui. Bonsoir, mon frère. Bonsoir, on jaarama de. Jaarama, nala toon? Jam tun, alhamdulillah. No paano ɗo moto. Aray ko homɓe taw, ko honno mi maakete ɗon? Lan HLM, HLM. HLM, HLM no wayi, a marsa HLM, ɓe jam? Ɓe jam fof, ɓe jam, ɓe jam grand. Alhamdulillah, kono on fooya toon fof? Mi weltike, jam tun, mi weltike émission o. Awa, Allah jaaraama, on jaaraama. Ouais, ça fait plaisir quoi, vraiment. Ah, merci beaucoup, merci. Ouais, ça fait plaisir, ouais. Ok, haray ko morceau mbo faalɗon ɗon? Mik Praya, Mik Praya mi faala. Mik Praya faalɗon? Ouais, ouais, Mik Praya. Gasi, alaa problème, on heɓa Mik Praya, nani? Ok, grand, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Voilà, jaaraama. Ok. Assalamu aleykum. Allo? Allo, oui. Nana toon? Jam tun, alhamdulillah. No golle ɗen? Ah, meɗen ko jokki de. Jam tun no kiikiiɗe? Ah, jam tun men, alhamdulillah. Ah, émission ji ɗin fof no laaɓa. Haray ko homɓe yo nodda kadi honto? Kajjatu Bar Beri e Benn Tali. Benn Tali? Eey. Ah, fii Benn Tali weltanaama. Ah, ko homɓe faalɗo weltinde ɗon ka jemma on ɗo? Ko Ablaye Keita. Ablaye Keita wonɗo weltinde? Ko Ablaye Keita faalɗon ka? Jooni noon ko homɓe okkoton on Ablaye Keita? Non, non, kado makko mo sukala jam. Ɗuyte télé on seeɗa walla woɗɗo ɗon seeɗa, hara en ɓurta e faamondirde. Ah, ok, no woni. Allo? Wiimi télé on ɗuyte seeɗa, hara en faamondire ka téléphone. Awa, jooni haray ko hombo wonɗo weltinde ɗon? Ah, ça va, nan mel. Allo? Wiiɗo? Wiimi ko homɓe wonɗo weltinde on Ablaye Keita? Allo? Min alaa e nande on moƴƴa de. Ɗuyte téléphone, ɗuyte télé on seeɗa walla pottoɗon mo seeɗa, hara en faamondira e moƴƴa. Ah, wiiɗo ko hombo e moƴƴa? Wiimi ko hombo wonɗo e okkude on Ablaye Keita, ko hombo e hombo? Ko o, no, alaa mo men yeddude de. Awa, gasi, min okkay on e Ablaye, honno de morceau mo télé on nani? Na? Min okkay on morceau on si Allah jaɓi, mo tori ɗon on. Ok, ok, merci, a weltanaama. Ok, merci beaucoup. Ok, voilà, haray kala wonɗo e noddude kadi mo waawi ɗuytude télé on, walla woɗɗo seeɗa o jentito ka téléphone, haray ko min ɓurta e faamondirde. Parce que so tawi on inni on jentoray télévision on, haray en faamondirta moƴƴa. Haray kala, meɗen tori kala nodduɗo yo ɗuytu télé on seeɗa, o jentito ka téléphone, min faamondire si Allah jaɓiri no wawri. Haray toujours kadi, télévision, télé, hono de téléphone on toujours change ali hay fof, sina 78 116 82 38, noddon, yewten, fijen, jelen, ɓay on anndi émission on ko fii mon. So wii meɗen jooɗii ɗo ko fii mon, ko yon fiju, ko en fiju, jalen, yewten, ɓay on anndi télévision no inne Jama TV. Ko mi haalanta on kon, mo kala no jogii geɓal e o télévision. Ta gooto innu na min jeyi télévision. Mo kala no jogii geɓal e nder télévision, si Allah jaɓi. Émission kadi no inne Weltaare Fulɓe. Haray kala mo anndanɗaa hoore ma no faalaa weltaade, tawa tardo émission. Haray woodi kadi faalaaɗo men naata, men yewta kadi ka nder émission. Assalamu aleykum. Allo? Awa, ɓee ɗoo kadi ɓe yehi wonno hara ɓe ɓanni hiraande, ko ɗum waɗi ɓe faalaaka wolde. Jooni en yahay kadi e morceau gooto kadi, e Seeku Ba Bambino, e taximan ɗo en yaade e Seeku Ba Bambino, woodi faalaaɗo naatude. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On njaaraama de. On njaara. A, on fooya? Nala toon. Alhamdulillah, nani. En tun. A, ko ɓee ɗo mi wonno hiwra, ko ɓe ka télé ɗo miino. Ɓe ka télé wonno hiwraade? Sona mi juumu kay, ou bien? A, on ka télévision de, ka Jama TV de, on direct de. Aha. Ah. Ok. Hara yo maake honno, yo nodda kadi honto? Ah, min? Naam. Amadou, Amadou minnete. Amadou, yo nodda honto? Jooɗi ɗo Fass ɗo. Yo jooɗi ɗo Fass. Kono mi sikku télévision no laaɓi ton. Ah? Mi sikku télévision no laaɓi ton. Ah, no laaɓi de, vraiment. Awa, kono yo weltaade. Moƴƴa noon. Awa, ko fii mon de joɗɗi, ko fii ɗum joɗɗini men ɗo, ko fii yo welto. Ah, ok, alaa problème. Aray, ko morceau hombo faalɗon ɗo kadi, ko hombo faalɗon weltinde ka jemma on ɗo? Wallahi, lan weltina siɓɓe am ɓen fof, wonɓe Fass ɗo, haa wonɓe Gueule Tapée. Aha. Lan hiwrooɓe fof weltanooɓe. Ok, ok. Mais weltanii lan, ndaara ɗo émission no laaɓi quoi, vraiment, télé no laaɓi, no foti quoi. Ok, ok, awa, on jaaraama noon kadi. No weltana moƴƴa nani. Ah, on jaaraama foti onon kadi, on jaaraama. Ok, merci beaucoup. Haray toujours onon kadi on waawi waɗde ni, haray nodde, yewten, fijen, jalen, parce que émission ko onon jeyi. Nodde, yewton, haalon kala ko faalɗon nder ga, inchallahu rabbi, min wallira on, inchallah, parce que ko onon joɗɗini men ɗo. So weltike ɗum, haray menen men weltike, si Allah jaɓi. Jooni en yahay kadi e morceau gooto, Seeku Ba Bambino, taximan, okken téléspectateur, arten kadi ka plateau kadi. Mahi, salamu aleykum. Allo? Assalamu aleykum. Eyi, nooto. Allo, allo. Awa, jooni Seeku Ba Bambino, taximan. Woodi faalaɗo naatde de ka émission, aray on ɗon kadi dogi. Aray ko oɗo innete kadi, Seeku Ba Bambino, taximan. Aray ɓeɗo kadi ko doyen ɓe molnaɓe kadi e nder musique on, kamɓe kadi ɓe puusi. Woodi faalaɗo naatude ka émission. Assalamu aleykum. Ko décroché. Assalamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama de. On jaaraama de. On fooya toon? Allo, allo? Allo, oui. Ala, meɗen jenti on. Ko honɗo maakete ɗon e ko honto wonɗo e noddude? Na? Ko honɗo, allo? Voilà, ɓeɗo yehi. Toujours haray ko min haalno ɗon quoi. Ɗe, on ɗuytay télé on seeɗa, haray en faamodire ka téléphone. Sina ɗum, so on inni on jentoto to télévision tun, haray en faamodirta. So naati tun, yo on waawi ɗuytude télé on walla woɗɗo ɗon seeɗa, comme ça faamodiren. Ɓay on anndi haray émission on, ko onon jeyi mo, si Allah jaɓi, ɗuyte tun télé on, naaten, yewten, fijen, jalen. Haray toujours kamen wonno ɗon, ko oɗo innete Seeku Ba Bambino. Kamɓe kadi ko doyen ɓe molnaɓe e nder musique Guinée on, kamɓe kadi ɓe puusi moƴƴa. Kamɓe ɓe suusini ɗo jeune ɓe heewɓe e mbi musique on. Haray woodi kadi faalaɗo naatde ka émission, ƴetten mon, allo? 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 Allo, oui. On jaaraama de. Alaa toon, e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ko hoɗon toon? Jam tun, ko homɓe? Ok, ko wiyetee Mamadou Munjiru. Mi nanaali. Ko wiyetee Mamadou Munjiru, émission mon no foti. Awa, ɓeyde voix on seeɗa, ɓeyde konngol ngol seeɗa nantondiren. Taw hula e fus. No laaɓa, no yaari, no haaniri. Awa, on jaaraama. Awa, kono yo weltaade. Ah, miɗo weltaade, miɗo yetti Allah. Awa, gasi, ko ɗum dey joɗɗi men ɗo, so weltike tun, haray menen kadi men weltike. Ok, ok, min nani, min nani. Ah, haray yo nodda honto kadi? Ah, miɗo nodda, min Guinée on fof, miɗo weltanoo ɓe. Ko honto wonɗon e noddude? Ko honto jooɗorɗon fewndo ɗo? Ah, miɗen jooɗori Medina. Medina? Aha. Ah, fii Medina ko dow de, on fanɗaade, fii mon fanɗaade. Ah. Ah, gasi haray meɗen hiwro wa Medina fop, kala wonɗo toon, inchallah, wonɗo yo wiimi e wiimaami, haray meɗen weltini, meɗen jarni mo. Ok, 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 onon kadi weltanaama ko télévision ɗon. Ok, on jaaraama foti onon kadi. Goto. Voilà. Miɗen faala noon Aka Zayon quoi. Hombo ni? Aka Zayon. Aka Zayon. Aha. Gasi, alaa problème, min ndaarnay mo, si Allah jaɓi, nani, hein? Ok, inchallah. Ok, merci beaucoup. Hara meɗen hiwro wa Medina fop. Ok, ok. Ok, merci beaucoup. Allo, voilà, ko oɗo, oɗo kadi o yehi. Joni haray waɗe comme sugo oɗo kadi noddon, ɗuyton télévision, yewten, famodiren, parce que haray e émission ko pour mon, ko fii yo naatu, fii jen jalen. Haray kadi toujours meɗen wi e Sekou Ba Bambino ko mi haali non kon. Ɓe ɗo kadi vraiment ɓe ari ɓe fertike e bururu nden haa sukaaɓe heewɓe hannde suusi waggol musique. Parce que hannde kamɓe attinoɓe nden, si tawno ɓe bonni tun, haray hannde jeunesse ɓe heewɓe hannde ɓe suusata waɗde musique. Parce que hannde vraiment, so on yii jeunesse ɓon fof, kamɓe kadi ɓe weltike, ɓe faalaama naatude e musique on, haray ko ɓee ɗo ferti lowre nden, ko ɓee ɗo labini hanki. Ko ɗum waɗi émission kala sugu ɓee ɗo no duwa feƴƴude, anndintineɓe kamɓe kadi no woodi ko ɓe waɗani en, hara en yejjitaali ɓe. Allo? Assalamu aleykum. Oui, allo, assalamu aleykum. On jaarama de. Allo, on jaarama, to naala toon? Alhamdulillah, on fooya toon? Yedde Allah, no ɓutti seeɗa golle ɗen. Alhamdulillah, nani. O, ko mi Yero Kasa Kundu gooto suɓaaɗo sutta. Suɓaaɗo? Mi Yero Kasa gooto Kundu suɓaaɗo sutta. Allahu akbar. E, awa, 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 fii mon fanɗa nani? Awa. Pellet ɗum ɗon. Hare yo nodda honto kadi? O, mino nodda Dakar. Honto e Dakar jooɗi ɗon fen ɗo? Rijal Diop. Rijal Diop. Oui. Ah, Rijal Diop fof weltanaama nani? Ah, mi heeri ko mi lanndike si tana o alaa to menen, tana o alaa ga. Ah, de, hari de tana alaa men de ko naateno ɗon. Mi anndaa noon so tawi on addori. Alhamdulillah, yettude Allah, Allah ɓeydan min. Awa, amin waay, amin inchallah. O émission nam Jama TV o welii en. Awa, awa, ko fii mon, ko fii mon. Awa, merci, on jaarama, miɗo faala yo waɗanan e Petit Yero mawlanan o, inchallah, mi torike on ara, mi hokki mo étoile de Ɓunndu. Petit Yero mawlanan nani? Eyi, mi hokki mo étoile de Ɓunndu. Étoile de Ɓunndu. Oui. Alaa problème, inchallah. Eyi, merci, on jaarama ko ɗum. Ok, on jaarama. Jooni si neeɓi seeɗa, inchallah, on heɓay Petit Yero on nani, ha? Ok, voilà, jooni mahen kadi e ono de, e morceau goo kadi, e okken ɓe téléspectateur en kadi, arten kadi ka plateau. Jooni mahen e morceau gooto kadi, e duwanjo kadi e musique on, haray kanko kadi muyne Ibro Jabate, okken ɓe téléspectateur ɓen kadi arten ka plateau kadi, heña yahen kadi e morceau ji goo ɓay anndi no heewi. Jooni ɗo en yaade e Ibro Jabate on, no woodi faalaaɗo men yaada ka émission, ƴetten mo yaaden ka émission ɓay anndi ko fii maɓɓe. Alaa, assalamu aleykum. O décroché. Men décroché de, menen jenti o. Allo. Allo, oui. On jaaraama. Onon kadi on jaaraama. Ko naala toon? Ah, jam tun, alhamdulillah. Onon le toon? Eyi. Awa, no wonɗaa ɓe jam? Eyi, ɓe jam. Haray ko honno maakete ɗon e ko honto wonɗo e noddude fen ɗo? Menen kadi ko Rebeuss men woni. Honto ni? Rebeuss, Dakar. Rebeuss, mi sikku ɗum na nder ɗon ga? Eh? Mi sikku ɗum na nder Rebeuss. Eyi. Taw jaw dadde nder ton de. O dari? Allo? Allo, oui, allo. Oui, mi ɗuyte télé on seeɗa, faamodiren ka téléphone. Allo? Allo, oui, allo. Oui, mi. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, oui, mi. Oui, naam. Yo nande lan? Eyi, eyi, ɓe jenti. Awa, min jeeji on ɗuyte télé on seeɗa, walla pottoɗon télé on seeɗa, faamodiren ka téléphone. Eyi, ɗuytiɗo. Ɗuyte seeɗa, ɗuyte, ɗuyte rek. Faamodiren, fijen jalen. On ɗuyti? Eyi, eyi, o ɗuyti. Awa, ɗuyte, oui, mi. Oui. Ko Rebeuss won ɗum ka? Allo? Oui, allo. E, xanaa o hirtoto woni? O. E, jooni, so noddi onon kadi, on accay booliyal ngol to haray, yewten kadi ka téléphone haa gasa en faamondiri. Ya on non ɓay anndi hirande laawataako. Kono so inni e maɗɗo ɗo on yewto, anndi dogude e ŋaañu teppe yaadata. Il faut waɗo gootum accon kuma. Jooni haray toujours kadi yahen ka Ibro Jabate, Popote, okken ɓe téléspectateur en kadi, arten kadi. Voilà, voilà, ko o innete Ibro Jabate, kanko kadi vraiment ko mawɗo mokobaajo kadi e hono nde, e musique on. Haray kanko kadi o weltanaama, o jarnaama, haray en okki morceau on kadi. Sosoɓe ɓen fop, e surtout famille Souma wonɓe e cité Asegna ɗo, woni père Souma, e Hadi Camara, e ɓiɓɓe ɓe wonɓe nder ton ka nder galle ɓen fop okkama o morceau ɗo, kadi e Maninka ɓen, Gerse ɓen, Toma ɓen, ha hewta ka Fulɓe Fuuta, mo kala ƴettama o morceau ɗo, e Ibro Diabaté okkama mo. Haray toujours ko mi haalata kon kadi, ɓeɗo kadi toujours no duwa weltanade jarne. Hande so on yii sukaɓe ɓen hewɓe ɗo hande suusi ƴettude micro yima, ko grâce à ɓe. Ɓe kadi no duwa weltanede, émission ji no ɓe duwa naadede kadi, e clipaji maɓɓe ɗin anditen hanki ko feƴƴuno, parce que hanki welno. E woodi faalaɗo naatde ka émission no ƴetten mo yaaden. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jarama de. Ala to. Jam tun, alhamdulillah. Allo? Eɓe ɓe dogi, aray. Voilà, waɗe toujours kamɓe comme sugu ɓeɗo kadi nodde yewten Fijan Diallo, mbawi on andi émission ko émission mon. Haray kala morceau mo faala ɗon so noddi, si Allah jaɓi min, so tawi tum men no ga men ƴetta men okka mo kadi, si ala kadi men daɓɓoye, parce que haray kala ko anndanɗa hoore ma on heɓali, si Allah jaɓi haɗum ɗon no anini men, parce que ko fi mon joɗɗini men ɗo. Haray en yahi kadi e morceau goto kadi wa Fass Colobane fof mum no ƴetta o morceau okka mo e Aslem, himo inne Mik Paraya. Arten kadi ka plateau kadi ƴetten mo, okken téléspectateur men ɓe weltoro kadi, arten kadi heñade ka plateau, ɓay andi hande welay ma wela, ɓay on andi kesi ɗin no arde. Mahen kadi taw ka hirande Kaaba, arten kadi joni so Allah jaɓi ƴetten morceau e Mik Paraya, okken mo kala wonɗo e darde fen ɗo Jama TV, arten kadi ka plateau. Keyna, keynan yo, keynan yo, keynan, a, keynan. Sa okka lan bombo mi jaɓete jaaje de. Sa naɓa lan safari mi jaɓete jaaja. Allo, assalamu aleykum. Allo, oui. On jarama. Ko min Nafissatou Laye Ba. Ko min de ɗon? Ko min Nafissatou Laye Ba. Ko himen darde ma ɗo ni ko télé. Hakkunde ma Allah? Hi? Hakkunde ma Allah darde laddi? Hi, himen darde ma ɗo ni ko télé. Awa, ko on to joɗɗo ɗon fen ɗo? Ine ja, an kanim faala ka wattan men son welɗo fii baaben amen. Sayfon keso yaltuɗo on na? Sayfon keso? Yaltuɗo on. Kono mi faala ya wattan men fii baaben amen. Awa, wimi? Ko honto wonɗo e noddude fen ɗo? Honno? Ko honto wonɗo e noddude? Menen? Naam. Ko télé men on ma ndaarde. Ko honto hoɗɗon ngaw? Ko honto hoɗɗon? Menen ko Dakar, G2, Ñaali Tali. Ah, G2 Dakar, Ñaali Tali. Awa, on weltanaama, on njaarnaama, nani. Haray ko Sayfon faalɗa? Sayfon keso, on yaltuɗo on. Gasi, a heɓay mo jooni si Allah jaɓi, nani? Haray ko homɓe wonɗa e weltinde ɗon kadi ke jemma on ɗo? Honno? Ko hombo faalɗa okkude morceau on fen ɗo ni, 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 ni? Yimɓe ɓen fof. Njaatige ma ɓen, wata ɓe kontude, ɓe welto? Naam. Awa, gasi on heɓay Sayfon nani? Eyi, miɗa anndi hirande ɓannama ko ɗum waɗi. Awa. Awa, o jaarama. Awa, merci. Voilà, oɗo kadi, o weltanama, o jarnama, kan kadi mo noddude to, G2 Ñaari Tali. Haray fi Ñaari Tali fof no weltana, no jarna. Haray kadi onon kadi Fass, Colobane, Médina, ha heto HLM, on fof yo weltana, yo jarna. E Rebeuss, mo kala kadi no weltana, kala ko wontiri no weltana fota fota, ko seeɗa e ala mum no jarna. Ƴette émission min no tambo ɗon télé on, innon télé on ko onon jeymo. Te ko onon kadi jeymo. So on yii men innitiri télé on Jama TV, ko onon jeymo. Mo kala min ni on no jogii geɓal e mum. Jooni kadi en yahay kadi e morceau gooto kadi njano Mokobajo kadi. E okken ɓe téléspectateur ni. Haray no woodi kadi faalaɗo naatude ko émission kadi, ƴetten mo, yaade e makko émission. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allo. Naam. Aleykum salam. On jaarama de. On jaarama, naala to. Alhamdulillah, nani ko homɓe? Ko Aissatou Ba. Aissatou Ba, yo noddo honto? Hi? Wimi yon tolu wi honto fen ɗo? Min nodda depuis Rebeuss. Rebeuss, fi mon ko dow? Ehe. Mi sikku noon na nder to hoɗɗon ga? Na de nder to min hoɗi. Taw jaɓa hoɗde nder to de to hoɗotako? Aw. No wuli ñaamete ala, kadi jooɗorɗo ta waɗirni ɗon no ɗuuɗi nder ton. Ah, siko yaasi ɗon haray ko on ti faala on waɗa ka? Eyi. Voilà, haray ko homɓe wonɗo e weltinde ka jemma on ɗo? E ko morceau hombo kadi faalɗon? Lan faala ɗon Cher Dansal. Cher Dansal. Hi, keso, yaltuɗon. Ok, alaa problème, heɓay Cher Dansal. Onon noon ɗo yiɗi tegugol neeɓuɗi ɗin, ɗon anndi ɗin sen ɗo na ɗin heewi. Wo? Ɗo yiɗi tegugol heewɗi ɗin ha, nani neeɓuɗi ɗin ha. Kono noon wo ko hanki hannde inna ka? Hi. Hannde onon no Sayfon yiɗi, no yiɗi ɗon Sayfon ni e Cher Dansal ni. Woɓɓe goo kadi ko ɗon yiɗi ɗi, woɓɓe kadi, woɓɓe goo kadi ko ɗon yiɗi ɗi ɓaawoji ɗo ka. Eyi, kadi noon kadi ko goonga. Voilà, aduna mo be ka fewndini ɗon ka. Mo be e saa'i mum. Eyi, kay ko noon tawa tegay noon ko heewi ko. Non, ko noon, ko noon, min iwa, min yahay, min iwa, min yahay hanki min ara hannde. Awo. On hawju tun ko noon heɓay jooni geɓal mon ngal, inchallah kadi. Awo, inchallah, min habbi noon sonngo. Alaa problème, haray ko hombo wonɗo e weltinde no fen ɗo? Awo. Allo? Ok, haray onon kadi o weltanaama, on jarnaama, haray mo be ko noon, haray mo be o anndi no woodi saa'i mum. Haray no woodi, haray na sukaaɓe ɓen tun woni e ndaarde o émission fen ɗo, haray no woodi kadi mokobaaɓe ana ndaarma e haaju mum alaa e Cher Dansal, haaju mum alaa e Sayfon. Haray ko honɗum haaju maɓɓe woni? Ko wano Mik Para en, Ablaye Keita en, e woɓɓe, woɓɓe Ibro Jabate en, ko sugu ɓen ɗon kamɓe kadi ɓe ñaarata. Ɓay no anndi mokoba ɗo yo, paykun ɗo yo yeɗe, ko mokoba ɓen taw jonnete taw ɓe nafo haa ɗum noon kadi si arta. Parce que kadi huunde kala ko yiɗa, sa teddinaali mawɗo, haray ko watta ko yaata yeeso. Ko ɗum waɗi so min ƴetta ɗi morceauji kadi ɓooyɗi seeɗa, min anndintinna mawɓe ɓaawo ɗo seeɗa, haray ko ɗum waɗi so min ƴetta ɗi morceauji kadi min adda. Kono kesi ɗin kadi si Allah jaɓi aray, si Allah jaɓi haray, ɓay haray ko onon joɗɗini min ɗum. Kala ko faalɗon si Allah jaɓi, on heɓay ɗum si Allah jaɓi. E woodi faalaaɗo naatde ka émission. Assalamu aleykum. Awa, ɓee ɗo kadi ɓe yahi. Jooni en yahay kadi e morceau gooto kadi. Arten kadi noon ka kesi si Allah jaɓi. Jooni ƴetten Ablaye Keita, Ablaye Keita gooto. Haray okken ɓe waa Rebeuss, Aslem, e Fass, Médina, Gueule Tapée, e Wakam, e Ngor, Yoff. Haray fof no ƴetta o Ablaye Keita, no okka on. Haray kala ko jooɗo ɗon kadi ƴetton Ablaye Keita on, weltoro ɗon. Haray ɗo yaade ka Ablaye Keita, woodi faalaaɗo naatde ka émission, ƴetten mo yaaden ka émission. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Allo. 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 Allo, assalamu aleykum. E onon kadi on nodday haa gasa on wolta. Allo, on jaaraama. Allo, meɗen nande moƴƴa. Allo. Allo? Allo, oui. Wa, DJ. Naam, on jaaraama de. No marsude? Meɗen yehi, ɗon sooday. Alhamdulillah, golleeji ɗi. Ah, meɗen jokkide, alhamdulillah. Ah, DJ, mo nani to mon de. Billahi, on tigi weltike de. Ah, o weltike? Ah, min weltike émission o. Awa, haray ko yo maake honno? Ah, non, non, mi wolay sa, non, ko pay ko wonno noddude, ko ɗum si mi jaɓi. O faalay on okku mo son quoi. Awa, wimi ko honno wiyete ɗon, e kadi ko honto wonɗo e noddude? Ko Wuuri mi innete. Wuuri? Ah, Wuuri mi innete. Ah, Wuuri, Wuuri fima ko dow. Haray ko hombo faalɗa ɗon weltinde e kadi ko morceau hombo faalɗa? Eyi, Rugiyatu, eyi, Rugiyatu. Wowlu son mo yiɗuɗa o. Allo? Raga Bullol men faala. Hombo ni? Ha? Kombo ko Sayfon ngari pullo? Ko Raga Bullol men faala. Ah, raga honno? Allo? Allo? Gasi haray en ƴettay morceau gooto si Allah jaɓi ƴokken ɗum payko ɓayla anndi haray kanko ko, miɗa anndi haray ko Sayfon wonno o faala. En ƴettay Sayfon, inchallah, jonnen mo kanko ko paykun no weltoro. Ɓayla anndi haray kanko kadi fii makko ko dow. Jooni haray en ƴettay Ablaye Keita on, arten noon kadi ka kesi, inchallahu rabbi. Ma en ƴetten Ablaye Keita on, okken télé. Ɗo kadi inte Petit, on Ablaye Keita. Haray en ƴetta o morceau kadi okka kala wonɗo e ndaarde fenɗo émission on. Haray ko mi haalanta on kon, ko hanki addi hannde. So yii hanki hannde weli, hanki welnono. So yii hannde moƴƴi feewi, ko tawanooɓe hanki ɓen fewni. Ko ɗum waɗi haray sugu ɓee ɗo kadi duwa no duwa wattanede hiile mum. Ko ɗum waɗi meɗen ƴetta morceau ji ɓaawo ɗo seeɗa kadi adda, weltina mawɓe ɓen seeɗa kadi. Haray noon, min aray kadi ka paykoy kon si Allah jaɓi. En ƴettay morceau gooto kadi, okken mawɓe ɓen, aren noon jooni ka geɓay paykoy koy. Ɓay anndi si mawɓe ɓen, il faut ɓe nafoo taw haa ɓe annden ɓe yonni, si aren noon ka paykoy koy, si Allah jaɓi. Jooni haray en ƴettay kadi o morceau kadi, woɓɓe goo kadi no naati ka Facebook ɗo mon ni, haray David, o j'aime bien cette culture. Hara on, David, an kadi a weltanaama moƴƴi. Kañum e Ibrahima Sori, on ɗon kadi ko haray mo jooɗii ɗo e Wakam, mo weltanaa foti foti ko seeɗa e laamu. Haray kamɓe fof ɓe ndaarde émission fen ɗo. Haray kadi, so en iwii ko Ablaye Keita, en ƴettay téléspectateur gooto kadi, arten kadi plateau. Assalamu aleykum. Allo, DJ. Way, on njaaraama de. On njaaraama, naalaa toon? Alhamdulillah, nani. Ah, émission mo no laɓaade, billahi wallahi. Ah, kori on weltike? Ah, min weltike, billahi. On tigi fen ɗo no waɗi tigi. On tigi no nodda Ñaari Tali. E way, yon Ñaari Tali fen ɗo? Ah, min Ñaari Tali fen ɗo, min jogi Pisteri. Awa, gasi jooni so onon so weltike ɗum haray ko ɗum noon joɗɗini men ɗo, haray menen wa inde alhamdulillah. Billahi, alhamdulillah, yo Allah ɓeydu. Amin, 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 parce que ko mi haaldan kon, télévision ko pour mon, ko jama inna. Onon fof yom, ɓay tun tagaaɗo kala so tawi tun a fini a weeti a bokki e jama on. Anndu télévision e jogii toon geɓal. Way, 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 way. Émission kadi no inne Weltaare Fulɓe. Haray son tawi tun o weltike haray e émission notori inde mum. Billahi, fen ɗo on tigi weltike, billahi. On tigi no jenti émission o. Awa, gasi on jaarama. Foti haray yo weltina ɗon kadi hombo ka jemma on ɗo. Eyi, lam faala on okkan ɗon son. Hombo ni kadi faal ɗon? Raga Bullal o. E, o faala ko addande bolle kadi rek plateau ga? Non, non, min faala hootude Lagine Grand. Non, non, ko Raga Bolla en non. On no wi'i no on faala addude bolle ka nder plateau ɗo. Ah, min faala addude golle de. Andi ko ɗum toriɗen Allah, ko golle. Na golle de, o ko Raga Bollal ni de, na Raga golle de. Eh, Raga Bullal o. Na Bullal, ko Raga Bollal, Bollal. Anda Bollal? Awa, Raga Bollal, awa. Awa, jooni noon min ne on faala addude bolle ka nder saare quoi. Eyi, sakitade kadi grand. Kasi alaa problème, min jonnete bagade won so inchallah, Raga Bollal nani. Eyi, alaa problème ga. Ok, koye gooto haray so Allah jaɓi. Merci, on jaarama foti way. Eyi, a waccanoro mi ɗon biram. Aissatou ɓe innete. Aissatou, han? Ah. Aray, kamɓe kadi ɓe weltanaama nani, fii maɓɓe ko dow, ɓe jarnaama. Ah, après yo waawi ɓe hokkude kamɓe kadi, o ancien sonji ɗi. Awa, ko ɗum min aray jooni, kamɓe kadi ɓe maaki honno ko Aissatou quoi? Ah, Aissatou, kamɓe o Binta Laali ɓe faala, ɓe jooɗi ɗo ɓe mooraade. Wo ko Binta Laali ɓe faala. Ah, ancien sonji ɗi. Gasi, gasi, kono hari ɓe ndaarde début on haa ni ni ɓe ndaarde. Ah, eyi, ɓe ndaarde. Ɓen ɗo ɓe welti sah. Awa, ko noon, ko noon, ko fii mon addi joɗɗini men ɗo. Eyi, awa, yo Allah ɓeydan en. Amin, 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 amin. Gasi haray, inchallah, min ara e Binta Laali en fii, min okka ɓe nani, ha? Alaa problème, jooni haray min heɗiti son o. Alaa ben problème, inchallah. Haray ko fii mon joɗɗini men ɗo, inchallah. Mo kala ko landi, inchallah, rabbi, heɓay so Allah jaɓi. Non, moƴƴay grand, yo Allah ɓeydu. Ah, ok, merci beaucoup, ah, merci beaucoup. Ah, big up, boy. Ok, thank you. Ok, jooni en yahay e Petit Yero. Okken ɓe téléspectateur en kadi, arten kadi ka plateau, ɓay anndi arten kadi noon ka kesi, ɓay no woodi jiwo gooto nodduɗo jooni, no faala men fayda bugaade ka, o bugi men kaaƴe ɗen, ko men ƴuwi tun, si na ɗum haray kaaƴe ɗen fusayno men hoore. Men arta kadi ka kesi makko, parce que kanko kadi ɓay haray mo landi, kanko kadi Thier Dansal, si Allah jaɓi. Men aray e Petit Yero on tun, men arta kadi jooni ka Thier Dansal, men okka mo kanko kadi o weltoro, ɓay anndi kanko ko hannde o tawa, o tawanoo ko hanki, ko ɗum waɗi ɗiɗi men wonno tegude, no hecci mo welta e makko. Aray woodi kadi ko faalaaɗo naatde ka ɗuma, na ƴetten mo yaaden kadi. Assalamu aleykum. Allo? Allo, oui, ɗuyte télé on seeɗa. Allo? Allo, on jaaraama. On jaaraama de, wiimi. Nala toon. Allo? Allo, wiimi. On jaaraama. Onon kadi on jaaraama, wiimi. Wiimi. Awa, hoɗum waako ɗon? Allo? Meɗen jenti on. Ko honno wiyete ɗon? O, way, ko onon noddi, ko onon min duwa landaade, ko honno wiyete ɗon? Wiimi ko min Ablaye. Ah, ko onon Ablaye? Ablaye Diallo. Wiimi. Hiɗa anndi ko mi faala? Na ɗum taw, wiimi. Allo? Wiimi. Ɗuyte télé on seeɗa, ɗuyte télé on seeɗa, faamondiren ka téléphone. Voilà, aray toujours, meɗen tori onon faalaaɓe noddude yaaden ka émission, si Allah jaɓi, haray ɓay haray émission ko onon jeyi. Kono meɗen tori on fii Allah, si tawi on naatay ka émission, on ɗuytay télé on seeɗa walla woɗɗoɗon télé on, si naa ɗum en faamondirta, on nanata men, men nanata on. Parce que haray no woodi, no woɗɗondiri seeɗa, no accondiri seeɗa. Jooni haray on wattanay hile mum seeɗa, si Allah jaɓi, hara en ɓurtay faamondirde, ɓay on anndi ko fii mon joɗɗinen. Si ko sago amen kadi, kala naatuɗo, e min jentito ɗon, wolno min ko honɗum faalɗon min walliron, parce que kadi, peut-être on welti, ko ɗum waɗi ƴettuɗon mbuuɗi mon, crédit mon, sunnuɗon, naatuɗon. Si ko sago amen kadi, so naati en waaway na faamondirde, yewten fijen jalen, si Allah jaɓi. Haray kala nodduɗo, haray yo ɗuyte télé on walla woɗɗo télé on, comme ça min faamondire, si Allah jaɓi. Jooni en yahay kadi ka Petit Yero, e jonnen ɓe téléspectateur, arten kadi ɗo en yaade ka Petit Yero, haray no woodi faalaaɗo naatude ka émission. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaarama de. On jaarama. Alhamdulillah, yo maake honno? Min maake Farmata Binta Ba. Fatmata Binta Ba, fii Ba ko dow. Hakkunde Allah way taw men. Ka aduna ɗo? Ɓeynguure no e jam taw? Wiimi ka aduna ɗo wo. Na? Wo ka aduna ɗo. Kala ko moƴƴata, kala ko fuɗɗete, ko Ba fuɗɗorte. Ka. Si Ba on hikkaaki yeeso. Pullo kam moƴƴo mo yiɗa o ko Ba. Voilà. Haray fii Ba ko tow, fii mon fanɗa. Awa no wondaaɓe. Alhamdulillah, nani yo nodda honto kadi? Meɗen Castor ɗo. Yon Castor. Ko honno yiɗno émission, mi sikko on weltike. Meɗen welti moƴƴa ñande o ñande ko woni o wela hendaade tun on tigi yangike haa jukki. Ko noon o anndi ko geɓal jama, geɓal jama ko cikkondirte ɗum. Mi waɗay ɗo crédit 2000, so yiidi ɗon mari ko rembourse ton mi ko ɗuuɗi. Ah, minen ko 5000, 5000 min rembourse-tirta. Na 2000 to, 1000 francs. Ga. Awa miɗo faala ɗo yon okkanan ɗon sonhun. Naamu, sonhun honkun? Ko giɗo boobo an. Giɗo boobo mo woni hombo? He, mbiɗa addi ko Mboma. Mboma. Ka o yimi Sangareya ɗon, ko menen o yimi ɗon. Ah, ko onon yima? Ko menen yima Sangareya. Alaa problème, inchallah. Min okkay on Mboma si Allah jaɓi. Haray noon miɗo jentiti ɗo e mi ɗaanaade nani. Si Allah jaɓi rewrawde on heɓay jooni Mboma si Allah jaɓi. Haray hiɗo weltana kadi yo Allah waɗu barke e golle ɗen. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, inchallah. Yo Allahu lanɗo moƴƴinan en. Amin, on jaarama foti ay. No foti ɗon ittude wula few, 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 wallahi ɗo kan on tigi weltoto ɗo wonde haa ɗaano hen. Alhamdulillah, alhamdulillah, haray ko ɗum ɗon de min faala. Awa miɗo jenti hito ɓiɗɗo an on ko boobo an o yimi ɗum Wiisi. Wiisi, ala. E négocier fof ko ɓiɓɓe an reedu. Awa, ndeysaan, ala problème, si Allah jaɓi, heɓay jooni Mboma si Allah jaɓi. Awa, haray miɗo jentiti ɗon ɓiɗɗo an on hito mum ngon. Gasi, on nanay jooni Mboma si Allah jaɓi. Awa, on jaaraama, wassalam. Ok, merci beaucoup, merci waay, on jaaraama bureau, on jaaraama foti. Ok, jooni en yahay ka Petit Yero, jonnen ɓe téléspectateur, arten kadi ka plateau si Allah jaɓi, ara noon e kesi ɗi, mbay anndi fen ɗo jiwnkun, fen ɗo miɗa anndi haray noon looɓino, kono heɓay jooni ceer dansal si Allah jaɓi, an kadi dansa moƴƴa e raga bollal noon si Allah jaɓi no arde. Ma en ka Petit Yero arten. Voilà, voilà, ko Petit Yero woni ko wonnoɗen okkude téléspectateur ɓe ɓen. On yii ɓee ɗo kadi haray vraiment, e ko ɓe duwaaɓe weltaneede jarne. Haray Petit Yero on en ƴetti kala wonɗo e ndaarde fen ɗo e télévision, émission Weltaare Fulɓe on, haray en okkii mo o Petit Yero ɗo. Haray kadi en artay kadi toujours haray e wonɓe ndaarde ɓen yo ɓe weltana, eɓe jarna. E wonɓe ka Facebook ɓen kadi no commenta, haray ɓe fof kamɓe kadi ɓe weltana, ɓe jarna, parce que haray wona njuuri men jonni ɓe, wona sukkar men longini ɓe, ko kamɓe ndaari avec plaisir maɓɓe, ƴetti no commenta, no partage. Donc haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Kala wonɗo e ñoƴƴude e kollum ka Facebook ɗo, weltano men, jarno men, e kala wonɗo e ƴettude mbuuɗu mum kadi nodda men ka téléphone ji, e haray no welta, no jarna. Assalamu aleykum. Ala, goodi oɗo kadi yahi kadi haray toujours e weltano kala wonnooɗo e ndaarde télévision e émission kadi, haray kala ƴettuɗo mbuuɗi mum naadi e portable mum, téléphone mum noddi men, woni o hendi men, o hendaaki men, meɗen weltini mo. Haray woodi faalaaɗo naatde kadi ko émission, ƴetten mo, yaaden kadi e makko. Assalamu aleykum. Waleykum salam, on jaaraama. On jaaraama de. Alaa toon. Alhamdulillah, nani. Aray ko homɓe yo nodda honto? Ko min Asiatou Diallo. Asiatou Diallo. Grand Dakar mi woni e noddude. Grand Dakar. Ok, haray ko morceau hombo faalɗon kadi ɗon? Ko Bagada won son, hara ko Raga Bamba. Raga Bamba? Eyi, Raga Bamba. Ah, Raga Bamba. Ko mi faala yo wattanan ɗon. Awa, on heɓi ko Bambon? Na? On heɓi ko Bambon? Ah, gasi, on heɓay, inchallah rabbi, Bagada Wonson, Raga Bamba. Mi annda ko Raga Bollal, mi annda ko Raga Bamba. Kono ɗum fof on heɓay hannde. Raga Bamba on, Raga Bollal, ɗum fof hannde heeway tef ko e studio ɗo, si Allah jaɓi. Jooni en yahay kadi e morceau gooto kadi, okken ɓe kadi téléspectateur en kadi e o jiwo nodduɗo ɗo. O inni wo ko men woni tegude gon no hecci mo ko goonga mo kala ko tawa kon. Jooni en yahay e Thier Dansal, okken mo kala wonɗo e ndaarde fen ɗo e émission. E yetten kadi jonnen ɓe paykoy kamɓe kadi ɓayen en jonni geɓal mawɓe haa gasi jooni arten ka paykoy jonnen ɓe kamɓe kadi geɓal maɓɓe ngal. Jooni en ɗo en yaade ka paykoy kon arten kadi ƴetten. Allo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Mawɓe on waɗay? Si men? Si mawɓe on waɗay? Si mawɓe on waɗay? E ko ɗum noon heddini on jooni onon paykoy koy? A anndi tan ɗum quoi. E paykoy, jooni ko moko baɓɓe lanto ɗon seeɓe waɗay? Ko basi miɗo anndi kon bandi mawɓe. Subhanallah, minen ko min ibaduɓe. Émission on no welde moƴƴa quoi. Awa, alhamdulillah, alhamdulillah, kori on weltike. Vraiment, miɗo weltani on moƴƴa, moƴƴa, foto wona seeɗa quoi. Awa, ko onon ɓura weltaneede. Ɓay ela hiwro ɗon kadi Sanga. Awa, Sanga kadi haray on kan kadi o hiwrotoɗo si Allah jaɓi, haray kan kadi mo ndaarde fen ɗo émission hino kono. Voilà, son gooto, voilà, son gooto, Jibo Fatako, woni keso makko on. Jibo Fatako. Giɗo am woɓɓe si yiɗima. Jibo. Ko il faut son ɓe rek nugote on. Jibo Fatako. 2022 ɗo o ƴeewi ɗo. Son keso. Ok, Jibo Fatako falɗa. Ɓay noon fen ɗo no nanondira, waɗana ɗaatu koy koy, a nani? Ala problème, si Allah jaɓi, on heɓay ɗaatu koy koy. Mi yiɗa son ko fen ɗo, mi yiɗa gere. Gasi, gasi, ala problème, inchallah, ala problème. Anndi sa woni pay ko nange yaltay tun, ƴiƴan ɗan wula quoi. Kono ɗon sa woni moko ba jooni. Naam. Ko affaire ɗi moƴƴi jooni. Gasi, ala problème. Jooni, est-ce que waawi men anndintinde innde nden? Malgré meɗen anndi on, kono anndintine jama on, ɓe annda ko hombo woni e noddude. Ko Jiba Fatako. Na Jibo on. Woɓɓe si yiɗima. Min faami Jibo on, kono ko honno maakete ɗon kadi? Ah, ok, min ko Emdulo. Miɗo salmina ɗon, yetta kala annduɗo ɗon. Awa. E ɓe annda lan, kuula hokkana wakam pop. Planet Shine, Alpha, mo mi yaada taw. Naam. Kelme. Naam. Eyi, e Lille en fop. Ok. Vraiment, e kala annduɗo lan ɗo e nder Wakam quoi, parce que si tawi on tigi ɗumannike tun, sa reenaaki falde. Awa, on jarnaama, on weltanaama noon kadi. Eyi, mo wondi ka suudu o. On ɗon yo suusi ronkude okkude, on naatoyta? Ah? Wi yo suusi ronkude okkude ɓen noon, on naatoyta? Ah, ɗum ɗon kay, yaade ɓen ɗon, on ɗon, si men okka woɓɓe ko. Normalement, ko ɓen ɗon sa ɗon ɗon hikkinde yeeso taw. Kono min, man goor buddu ɓe de, min naami ɓe ya worɓe ɗaatuɓe ɓe. No, on non na, ɗum ɗon, ɗum ɗon, ay. Ɓe sokka ka yaasi ko naata, waawa dertogal. Wiimi, wiimi. Gorko faalaɗo janka ma, a ɗaatay. Eyi, a ɗaatay. No anndi, menen Allah tagiraali ɓen non. Non, non, anndi sa yi mi wolani mo ɗum. Rewɓe ɓen ko ɗaati ɓe anndi. Eyi, non, il faut on tigi ɗaata. Sa faala won, sa faala no. Mo ƴettuɗa o wonde ko haray o yehi kadi. Anndi aduna on jooni. Sa muññaaki jooni, ko enen muññoto ko, alaa kamɓe muññoto. Ko ɗum noon, ko ɗum noon min ni, ko muñal ngal ɗum addi si min ni a ɗaatay. Na wondema ko ɗaatugol, maanaam, physiquement walla goɗɗum goo. Mais, yo anndi sa, min, yo anndi sa min mi ɗaati jooni sa. Voilà, gasi, alaa problème. Haray o weltanaama nani. Jooni min ɗaati moƴƴa, yo anndi ɗum sa jooni. Gasi, haray o weltanaama, on jarnaama, inchallah. Okkala ɓe fof, ok, vraiment, émission mo welde moƴƴa. Merci beaucoup, merci. Kono on ɗaatini nani, taw satti. Miɗo weltani on quoi. Mawɓe, wattune moƴƴa, Allah moƴƴina. Inchallah, inchallah, on jaaraama fof, on weltanaama noon kadi. Ok, ok, on jaaraama. jaaraama. Ok, merci beaucoup, ay, merci. Haray kanko kadi mo inne M Delo, kanko kadi o weltanaama foti, kanko kadi, parce que émission ji ɗin fof haray mo jokki men, mo suivre men, haray kadi o nodda men kadi o ɗowta men e émission ji ɗin, haray kanko kadi mo inne M Delo kadi ko rapport ji molnaaɗo he ton ɗo kadi mo bokki e ɓe attiɓe rapport ɗo e nder Wakam. Haray hannde hip hop on, musique hip hop hannde si hewti nokku goo, haray oɗo no duwa tambiteede, respecté moƴƴa, parce que minen anndi mo quoi, min ɓooyi fottude ka gese, hiɓe rema. Donc mo inne M Delo kadi haray mo weltana foti kanko e sonnaaji maɓɓe ɓen, woni Jeenabu, woni ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof, mo fof, mo ɓe fof no weltana, no jarna. Haray jooni en yahay kadi e Thier Dansal, okken ɓe téléspectateur en kadi arten ka plateau. Ɗo en yaade kadi ka Thier Dansal, no woodi faalaaɗo naatde. Assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Awa, ɓeɗo ɓe dogi, haray ɓe ɓanni hirande, ko ɗum waɗi. Jooni mahin e Thier Dansal, okken ɓe téléspectateur en arten kadi. Ɗo en yaade ka télé Thier woodi naatde. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On hirta ɗo ni walla ko honno? Allo? Mahin ka Thier Dansal e Ar waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Baby, ar waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Ko ar ɓe neldi lam nange yaltay nge jemma. Ko ɗo miɗon daka ndiyan heɓota ko poma. Gigol no mari doole, si ngol nangi no yola. Mi iro, mi tallo, mi lando si tawi ko gonga. Maro si darto, wirndo iro si jora. Oɗo o juta, sakko wonana mi liwndu. Oɗo o semba, sakko wonana mi dongal. Oɗo o fanda, sakko wonana mi nayla. Baby, gigol ma ngol aminay, baby, gigol ma ngol fijinay, baby, gigol ma ngol jalinay, baby, gigol ma ngol bunkinay. Baby, ar waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Baby, ar waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Gigol giɗo no yurmi, fijirtake. Min ɗon mi jalata, si tawi ɗa wemi. Gigol no wullini, kono sabu ma min gondi sintali. Gigol no fettini, kono sabu ma min mi wangaki. Dewi, wata lando no welam mi dewi, wata lando silan yiɗi dewi, min no wala no lan dewi, wata wullu mi ari dewi, wata lando no welam mi dewi, wata lando silan yiɗi dewi, min no wala no lan chéri, wata wullu mi ari. Giɗo wela heɓude, min mi heɓi. Abdou Mali gonko yondo mi Mali. Min ɗo mi haale mi waccay ɗum no belambe. Mahmoud ko goto 6 Avenue ko yombe. Way ko kila kila. Yeah. Voilà, ko inte Thier Dansal, haray on ƴetta morceau Thier Dansal ɗo, welɗo ɗo, labaɗo, clip labaɗo. Okken kala wonnoɗo e ndaarde fen ɗo Jama TV, weltare fulɓe. Haray on ƴettay numéro téléphone on kadi, nodden, yewten, fijan, jalen, 78 116 82 38. Noddon, yewten, fijan, jalen, mbayon andi émission ko fii mon, ko fii mon joɗɗini men ɗo, ko fii yon welto. Haray téléspectateur en ƴettama o morceau ɗo, Thier Dansal ɗo, okkama kala wonɗo e ndaarde fen ɗo émission. Haray en yahay kadi e morceau goto kadi, no landano, e Bagada Wonson, e Raga Bollal, okken ɓe kala wonɗo e ndaarde fen ɗo, e Jama TV, okken ɓe wa Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Pikine, Guédiawaye, Thiaroye, ha Ngor Yoff, Wakam, okken ɓe o bagada won so raga bollal. Moyto, wattano yelo noon e bolle ɗen, ɗo e ñaade raga bollal. Woodi faalaɗo nadde. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Allo. Voilà, haray toujours on ɗuytay téléji ɗin seeɗa, hara en famude. Joni en yahay ka bagada wonson, arten kadi ka plateau. Raga, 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 bamba. Raga, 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 bamban. Hala ko yo bambindir. Mo kala sino woodi ko bamba yo bambu. No woodi no woɓɓe ko bambetaake de. Sa bambi ɓe tun keeci ma helay. Par ce que no woodi goɗɗi goo ɗi bambetaake. Woɓɓe goo, sa bambi ɓe tun ɓe helay, ɓe helay keeci ɗin. Haray, on weltanama, on foti, on jarnama, on wonnoɓe ndarde télévision ɗo Jama TV, e weltare fulɓe. Haray min ƴetti o morceau ɗo, min okki kala wonɗo e ndarde fen ɗo émission, woni Bagada Wonson Raga Bamba. Haray, on weltanama kadi, haray en artay kadi e morceau goto kadi no landano, woni Mboma. Okken ɓe, ɓe neniraɓe nodduɓe ɗo, noddi tori Mboma, hara en ƴetta ɗo o Mboma kadi, okken ɓe, ɓe weltoro ɗum kamɓe kadi, ɗo e ɓe walade ɓe, par ce que ɓe ni woɓe gongi. Ɗo e yaade noon, okken ɓe Mboma on, no woodi faalaɗo nadde ka émission. Assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Anga wattanta men musique amen ngo, ime abbigoy. Ko musique on? Sayfon, keson. Sayfon, on aray jon tan walo de, on aray jon. Awa. On aray jon nani? Awa. Ok, ok. Abdallahi. Joni ko Sayfon e Abdallahi fof falɗa? Ii, ɗin ɗon kam mi faala. Gasi ala probléme nani? Ok, ok, a heɓay joni inchallah jaɓi. Awa. Ok. Joni mahin e Mboma on kadi, arten kadi ka plateau kadi, joni inchallah jaɓi. Dari tawe dari, ko personnel ni ka ko taxi. Ko woni wona ya hewtoy kama. Ƴawi mahin. Anda inna tun a yara ya yona, on no yarete. Min miɗo mari si Fristis, Sanis, Vitanis, ko ɗi mi yarata ha yona. Nene acce mi yalta. Baba acce mi yalta. Ko honto yata? Ko hande ko mo marata. Simi yaw o ama ha yona. Ino ɗo mo ma. Ko woni tun hande mo yari ya yoni. Men tey pas, men sula ya yona. Men tey pas, men yara ya yona. Waɗu ha yona. Sa waɗay waɗu ha yona. Sa waɗay waɗu ha yona. A jonna. Sa heɓi occasion waɗu ha yona. A jonna. Mi waɗa ya yona. A jonna. Waɗu ha yona. A jonna. Sa heɓi mbuɗi ma ɗin fiju ha yona. Hay si tawi a maayi ko kaño ñamata. Sa woni lanɗo leydi gollaka men. Hay si tawi a follike ko ɗo luttata. Sa añi yimɓe ma ɓe mbugo yeeso ma. Hay si tawi no satti tun a rewanay. Mi waɗa ya yona. En yiɗa yomɓe ɓe. Ɓe ngañay bomɓe ɓe. Mi waɗa ya yona. Ino ɗo mo ma. Woni tun hande mo yari ya yoni. En tey pas, en sula ya yona. E mi waɗa ya yona. Hey, gorko no ndaara debbo. Ndaari gorko no ndaara debbo. Ay, ay, hey, ay. Hey, si kullo e ɗiɗo e piiri kuma, moɗi kuma. Moɗa kunku weltike, yi, moɗu kunku non. Haray ko kunɗo woni weltaaki. Kombo woni pullo, mi free, yo haro fimmita. Ko kiya anda yi tawi a heɓi tawi. Sa yara yaru a yona. Sa heɓi occasion waɗu a yona. Ko fiya anda yi tawi a heɓi tawi. Mi waɗa ya yona. Mi yara ya yona. Si tawi na fala yo mi yaru a yona. A ɓanda nday lan si Fristis e Sanis e Vitanis. Ɗin ko Guinée Bissau ɗi heɓoto ka wiyete Pefin. Ndaari debbo no ndaara gorko. Ay, ay, e ay. Yah, yah. Son waɗay waɗe haa yona. Son yara yare haa yona. Na noon ɗum koye haaɗu koye de. Si ko boisson, yare haa yona. Si ko ndiyan ɗan kadi, yare haa yona. Kala ko watton waɗe haa yona. Sa waɗay kadi émission, a waɗay haa yona. Haray on weltanama kadi, on jarnama foti. Haray lan weltano ɗon kadi e miñirawo an goto, e siɗɗo an, jaatigi an, ko menen yaade ko émission ɗo, ko ɗum haalanta on kon. Toujours so yaalmo ka plateau ɗo, haray no woodi ko yahi ligganogo men fii émission ɓurta yaade yeeso. Woni, Sanga Diallo, haray kanko kadi mo ndaarde direct, mo weltana foti ko seeɗa e alaa mum. Haray on anndi ko menen ɗiɗo watta ɗo émission on si Allah jaɓi, kono toujours so on hiyalmo ga tun annde himo e émission on. So jooɗaaki ɗo tun, himo jooɗini min nokku walla har mo darani min nokku goo. Haray vraiment kanko kadi o weltana moƴƴi, kanko kadi Sanga Diallo. Haray mo waɗa kadi ga émission moolanaɗo kadi tous les samedis. Haray à partir de 19 heures, habbe mo kala faalaɗo jalude, kala faalaɗo ndaarde ko kirɗinta. So ndaari mo, kanko Sanga Diallo, e samedi ji ɗen fof, on hiyay mo waɗa ga kadi e émission mo annduɗaa ma ko jalnoowo fota, fota, fota. Woni Sénégalais ɓen, woni Fulɓe ɓen fof. Kala waɗoowo théâtre, si Allah jaɓi, o addana on ɗo gasi, o fijina on, o jalna on. Parce que haray, ko fii mon waɗi si min woni ka télé ɗo. Kala ko annduɗaa ma ɓuɓɓina on ɓernde, si Allah jaɓi habbe woni ka jala ton ɗon, woni ko annduɗaa ma on fijay, kala ko annduɗaa ma weltinoyo ɓernde, si Allah jaɓiri no wawri. Haray Jama TV no waɗi prêt fii addangol ɗum no si Allah jaɓi. Haray mo wonɗo e ndaarde jooni ko on ɗo inte Mboma, wo waɗu haa yona. Piiji ɗin fof noon sa waɗa, a waɗa haa yona. Jooni en yahay kadi e morceau gooto kadi, ɗo en yaade e morceau gooto, haray woodi faalaɗo naatude ka émission. Assalamu aleykum. Allo? Allo? Allo, oui. On jaaraama. Onon kadi on jaaraama. Ko min noddunoo ɗo naane, min yo okkan ɗo Raga Bamba. On yii mo walla on bambi? Ii, min yii mo, on jaaraama moƴƴa, min weltike. Ko onon wonno inde min ƴettu kiɗɗi ɗin ka? Na? Ko onon wonno e ñaaɗde naane inni woy min addu kesi ɗin? Owe, ko mi inni yo okkan Raga Bamba. A, on weltike, on yii Bamba on ka? Hii, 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 mi weltike kam moƴƴo, on jaaraama. Awa, fuɗɗe bambindiro ngon non, awa nani ɓay ko onon tori ɗum non. Ne. Ah. Awa, so on jaaraama. Gasi, merci beaucoup, on jaaraama foti onon kadi, on weltanaama, on jarnaama. Ok, ok, onon kadi on weltanaama foti, on jarnaama wonɓe e ndaarde fen ɗo télévision kadi e émission Jama, Weltaare Fulɓe. Haray ko ni, ko kala ko anndanɗaa ma no weltinon ɓernde, si Allah jaɓi, haray men daroto e mum, men jooɗo e mum, men immo e mum, si Allah jaɓiri no woni. Haray kadi en yahay kadi e morceau gooto no torano, mo inne Sayfon, ƴetten mo, jonnen ɓe téléspectateur en kadi arten ka plateau, ɓay on anndi hannde, neɓata men way noon, haray noon ko wayna nde anndanɗaa ma na sago amen, si ko sago amen men jooɗoto ɗo haa weeta wes men weltino. Kono ɓay on anndi télévision kadi no woodi, ko par heure e temps ji, haray temps amen kadi neɓata kadi si Allah jaɓi, gasa. Mais ok, 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Waleykum salam, on jaaraama. On jaaraama de. Hiɗon e jam, nala to? Alhamdulillah, nani onon le ton? Menen kadi meɗen e jam, no ɓutti ɗo humpitaade famille on. Alhamdulillah, meɗen humpitaade seeɗa seeɗa, onon le ton? Ah, menen kadi meɗen humpitaade, alhamdulillahi. Awa, yo nodda honto e yo maake honno? Menen meɗen nodda Grand Dakar, meɗen maake Hadiyatu Diallo. Hadiyatu Diallo. Diallo de ko jalante ɗum jaletaake de. Ay ka. Émission mon on no labaa no foti. Awa, on weltike? Moƴƴa noon. Awa, alhamdulillah. Ko ɗum de joɗɗini men ɗo, na e gooto ndaaru mono. Ko yo fof yo ndaaru welto. Ay ka. Parce que émission meɗen, ko ɗum waɗi men ƴetti émission men innitiri mo Weltaare Fulɓe. Ko selluka kay, la faala yo okkan ɗon rika ka winni ɗon. Honno mayen ka hirde, ka hirde, mayen ka hirde. E ka jannde. Hirde Fulɓe Fuuta. E ka jannde ka. Nde gasata, ah? E ka jannde ka. Non, non, annde nde ɓe DJ ɓe, mi anndaa mi citi o DJ jooɗinooɗo ɗo e samedi o, mi torno ɓe o rika ɗon, kono ko goɗɗo go ɓe okkuno la. Nano mo miinuno ɓe o mbi okkila, hannde noon hara o juumaali. Gasi jooni min okkete si Allah jaɓi rika, mayen ka hirde nani. Alaa problème. Ko winnata ɗo sukaaɓe rewɓe, sukaaɓe fulɓe. Wi mi tonngude ka kuppude goy hara e naɓori goy, yorondo naɓora. Ok, ok, wara la jintare ɗo weltana e naɓo, naɓo wi mi ko a sekko ronɗa fof nun naɓora ko an jeyi. Ok, hara Yalla nawru golle ɗe yeeso. Jooni onon kadi men torike on are ka hirde nani. Na? E arde are ko hirde, minen faala on aren ko hirde si Allah jaɓi. Ok, ok, wona la bonata ko e gooto ensemble. Ok, merci Fatou, merci, merci beaucoup. Ok, ok, merci beaucoup. On weltanama foti, on weltanama foti. Joni mahin e Ok, Allah nawru golle ɗe yeeso. Merci, merci beaucoup. On jarama foti. Voilà, ok, joni en yaha e morceau kadi, e okken ɓe kala wonɗo e darde fen ɗo Jama TV, arten kadi ka plateau. Joni kadi ɓay wonde neɓata men wayno. Voilà. Allo? Allo, oui, on jarama. On jarama de. Nana to. Alhamdulillah, nani. Ko jam ɗon ɗo. Jam to noon liggeji ɗi? Ah, jam ɗum. No yaade seeɗa? Ana yaade seeɗa nani. Awa, yo maake honno, yo nodda honto kadi? Ah, wiye Fass min jooɗi ni. Fass? Ah, Fass. No wayi toon, kono yo weltade toon? Ah, jam toon gaade. No Fass naaɓe, hiɓe e jam? Ah. Bolonda on wondaɓe fof no e jam kadi? Ah, fof ɓe jam. Mi yi kon ɗo wadde nda journal on ɗo. Émission on ɗo kam weli min quoi. Awa, on weltike? Ah, mi weltike de. Awa, alhamdulillah, alhamdulillah. Haray de ko ɗum joɗɗini men ga. Eyi, mi fala wonno men ɗo musique um seeɗa quoi. Musique won kun ni? Wona Six Night. Honno de? Six Night. Six Night? Ah. Ok, ala problème. Mi waɗante mo nani, ha? Alhamdulillah. Wi mi waɗante mo si Allah jaɓi ha yona. Awa, awa, joni ara miɗa habbi. Ok, ok, haray Fass fof no wewna, no hiwra, no weltana. Awa, awa, jarama noon kadi. Ok, merci beaucoup, merci. Ok, joni en yahay e morceau kadi, okken ɓe téléspectateur kadi arten joni ka plateau selleji ɓay neɓata tame on gasa. Ko ɗum waɗi en faala mo kala ko landi jonnen ɓe si wayno ɗen. Mahin. Assalamu alaikum. Allo? Allo? Oui, on jarama. On jarama. Awa, no wiyete ɗon? Ha? Wimi no wiyete ɗon? Kajjatu. Kajjatu, yo nodda kadi honto? Depuis Rebeuss. Depuis Rebeuss. Kono noon na nder ton ka? Hi? Wimi noon, kono noon na nder ton ka? Mi nana. Wimi kono noon na nder Rebeuss ka? Eyi. Ah, taw jaɓo hoɗude nder ton de, nder ton no wuli de. Lam faala ɗon oɗo Saadu Njomba naati. Hombo ni? Saadu Njomba naati. Njomba naati. Gasi ala polo on heɓe mo nani, ha? Aw, meɗen habbi mo. Ok, joni haray yo weltino hombo kadi? Ko hombo on ɗon weltinde ko jemma ɗo? Voilà, ɓe jarama haray kamɓe kadi haray, morceau on kadi toujours, no inne Azaya kadi faabe lan, walle lan, haray mo kala si heɓi giggol mo yiɗi, haray no faala wallo ɗum giggol ngol ñiiɓa. Haray vraiment on weltanama kala wonno ɗen darde fen ɗo émission, si Allah jaɓi haray kadi min faala on jonde rendez-vous e dimanche prochain inchallah à partir de 20 heures ha e 21 heures si Allah jaɓi. Donc en ƴettay kadi morceau goto kadi, artiste molnaɓe kadi Mokoba wonɓe ɗo kadi e nder Wakam ɗo no inne Kumpaji e Jomba, jonne ɓe téléspectateur ɓen kadi haray, ɗo en yaadu kadi ke Kumpaji. Woodi faalaɗo naatude ke nder émission yaade makko, ƴetten mo yaade makko aro. Allo, salamu aleykum. Assalamu aleykum. Voilà, ɓeɗo kadi yeehi, toujours haray en ƴettay morceau Kumpaji on. Jonnen ɓe téléspectateur ni kadi, waynteɗen kadi e o morceau ɗo kadi, inchallah, yahen ha e dimanche prochain, 20 heures ha e 21 heures walla ha e 22 heures, ça dépend e mon rek, par ce que son ronkali mi ronkata. No noddirɗo wo ko noon min jooɗiri ɗo, par ce que koye 21 heures min duwano gaynde. Kono ɓay on andi yi nodduɓe ɓen, landi ko landi kon no heewi, ko ɗum waɗi, ɓay haray kadi ko fii maɓɓe mum en woniri ɗo. Siko saga men kala mo annduɗaa ma on ƴetti mbuɗu mum noddi, heɓay ko landi ko sala. Ko ɗum waɗi min ari ha e 22 heures et quelque. Haray meɗen waynade on kadi yahay ha e dimanche artoyo ɗo kadi. Heɓon kadi morceau ji kadi kesi welɗi, Mokobaji welay ɗon, si Allah jaɓiri no waɗi. Joni haray kadi, Toujours no woodi ɗo ɓe min faala weltanaade seeɗa, parce que so on yii, hannde min suusi jooɗaade ɗo o plateau ɗo no waɗa émission, haray no woodi hikkinooɓe yeeso, no woodi wonnooɓe attinooɓe waɗde ɗum ɗo. Haray doyen ɓe moolanaaɓe wonɓe ɗo kadi minen duwaaɓe weltanaade, minen duwaaɓe jarnude. Haray inneteeɗo DJ Bouba, on no weltana. DJ Ceerno Bari, on no weltana. DJ Diallo, on no weltana. E DJ Bele Jooli, ɓen fof no weltana, parce que hannde ko ɓen waɗi hannde min suusi, meɗen jooɗo ɗo e plateau, meɗen jooɗo, meɗen yewta. Haray ko kamɓe hanki labinno, hanki waɗi si hannde min suusi minen kadi jooɗogol ɗo, no waɗa émission, haray kamɓe kadi ɓe weltana fota fota ko seeɗa e alaa e mum. Haray min jonnay on rendez-vous inchallah e dimanche prochain e 20 heures haa e 22 heures si Allah jaɓi. Jooni ƴetten son kumpaji e Jomba, okken ɓe téléspectateur ne wayno nden ɗon. Haray jonnen ɓe rendez-vous haa e dimanche prochain 20 heures jusqu'à 21 heures. Mahin kumpaji. Kumpaji from Ouakam. Aight. Nene Jomba, Baba Jomba. Oɗon jeyi. Aight. Oh. He, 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 Mariama Aissatou, hannde kay o yehi ko worɓe ɓe ngarti ɗo, wo jamma miɗo humpa ñande mariage ma. He, onon, accee bonnugol innde goɗɗo. Onon ñande wo ñande ka jooɗi ɗo wo ko innde goɗɗo no e bonnude. E, o ko nun anndanɗon mo. Accee bonnugol innde jam. Ko hannde hannde weli fillaade, debbo ko renti yo ɓeydude. Ndaaru ka naada koyɗe ma ɗen, ko jemma jemmino weteyde. Ñalaande ma nden hewteyde, mbalma muso doni doni. Aduna ko doy doy, rento ay ɓen banni jalali. Bungu leyɗeɗa ka tande modi ma, barke o juma, yeeso o jama, townu jungo ma, a hersa gooto. Bappa yaaye ma ɗulle koto. Gorol dewol weltori, bonnuɓe innde ma nde weetori. Hannde ko barke suudu men tori. Allah, ɓiɓɓe barkuɓe, juɗɗe balɗe ɗe, yaaja arsike, yaadu makko ngun hajja naata. Yaadu makko ngun hajja naata. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, nedi mon ndi ngari ka humpanoɗo e fo. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, nedi mon ndi ngari ka humpanoɗo e fo. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, nedi mon ndi ngari ka humpanoɗo e fo. Nene jarabiɗo yalde sanno jalon, nedi mon ndi ngari ka humpanoɗo e fo. Yimɓe hannde ɓen mi huli, haala maɓɓe kan ɗuuɗi. Ɓe yalta ɓe bonna mo innde, ɓe inna o jooɗotaako e dewgal. Ɓe yara mo ƴiiƴam ɓe anndaa mo, ɓe bonna mo innde ɓe anndaa mo. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara hiɗa jogii jawdi ndi bona. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara alaa jawdi ndi heɓo. Pellutu ka tiinde ma, mayde muyɗe Allah woopataa ma. Nene Jaara, biro, yalte sanno jalon. Ko heɓuɗon kon, lootuɗo bambuɗo dankiɗo ma goɗɗo inni no yiɗi.